Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande tawde Allah walli on kollama masɗe pular ko fooɗani ko waɗama bange ko fooɗi ko waɗama bange hankadi on gandi masɗe pular on jalti e muɗum so ɗiggi on gayni masɗe joni noon ko nangaten joni ko masɗe ɗe ko hen natata nde wawa jangade hattano haɗa men masoyde taw ko alkul ɗe gadarɗa andude ɗo mbiyete inɗe majje no ɗe mbiyete ha gayna kala har feere ganda no wiyete ganda mangal muɗum ganda tokosal muɗum joni noon bisimillahi janggen on ji ɗum ɗo woni ko wiyete ba mawɗo o ay ba mawɗo ko ni windirte on jiide gara ha ɗo ay ɗo ƴetta ba o mbaɗamo ndani yenne ay ɓe nandi kono sa teskima dow to bange ma nano ene huufi ɗum so wayini natti wiyede ba watti wiyede ɓa ay so wi wayini ene wiye ca ay so waɗi dani yenne ni ene wiye da ay da so wayini noon ene wiye ɗa kaɗen ɗo na joni sen gari gadden tokoso o ni ko ni ba mum wayi ay dow to ko ba mawɗo less to ko ba tokoso ko jangete e ba e hewde ko ɗo haaɗi wadde ganda ba mawɗo no windirte ko ɗo woni ba mawɗo o ɗo woni ba tokoso gasi so gasi noon gara kadi ɗo waɗani ay gara ha ɓalaɗa mawɗo o mbaɗon ay ɓa tokoso ni windirte ay bawo e ɓawo e nandi mawɗo o hofoto ko ummoto ko banggue ñaamo faye nano hufoyo toon tokoso o ummoto ko nano faye ñaamo hufoyo ɗum serdi ɓe wadde a andi ɓa woni mawɗo o nani tokoso o nani gasi ɗo tan jangata ganda ɓa so gasi a serte majjere ɓa garen ɗo ay tollodire oɗo ay ko ni wiyete ca ɓurti seeɗa ey sondiri ɗo woni ca mawɗo o ɗo woni ca tokoso o gasi ko jangete hankadi ca ɗo haaɗi ganda mawɗo o no windirte tokoso o no windirte faabiɗon de gara kadi ɗo gara kadi ha ɓallo oɗo mbiya da ay danen ɓurti seeɗa abbo caggal seeɗa ay ɓe potodiri mo dow ko mawɗo leso tokoso ɗo woni da mawɗo ko ni windirte da tokoso ko ni windirte gasi ɗo tan woni da ko jangete e da e hewde ɗo haaɗi ngala kadi ɗo kadi jaaha ha balɗa oɗo mbaɗon ɗa ay ɗanen tokoso nani gasi hankadi ene wayno a gayni ko jangete ɗon ko mbaɗi kadi ni seeɗa ni oɗo jippo seeɗa gasi yooɗa seeɗayi a faami hankadi a andi ko ngal ɗo mbaɗani jalta gaddoya kuɗol ngol mbawa jangude ko jangete e ba e hewde mawɗo ko ni foti ɗo so ɗiggi a serti e majjere ba kuccita hen daara no windirani ƴetta kuɗɗol ma mbaɗira noon
tokoso one ko ni windirte fof ko baa tan so masi kamɓe nandi waylotako heddi on ko ganda tan no baa mawɗo windirte e no baa tokoso windirte ɗo to woni cerdunal ngal so ɗiggi ngara ɗo mbaɗani wonti ɓa ay wonti ɓa kofal ngal ɗo hufi hen ha holluma no ɓa windirte gasi ɗo so gasi a andi ɓa kuccita hen ndaara no moƴƴi ha mbawa ɗum famde ƴetta kuɗuma binda ɗum aɗa haala aɗa winda aɗa wiya ɓa mawɗo ha ɗigga ngara binda oɗa mbiya ɓa tokoso ha ganda ɓa tokoso windirte hankadi a andi ɓa mawɗo tokoso so gasi janga caama ganda camawɗo no windirte ko ni tan wayata janga ɗum binda ɗum ha ganda ɗiggi ngara noon paya ɗo mbiya kadi ca tokoso ko ni windirte ca tokoso ni windirte ca tokoso ni windirte aɗa anda mawɗo e tokoso binda ɗum gayna certa hen wona kadi a sitte majjira ca garana dama ay danani aɗa wiya da mawɗo ƴeewa no winduri ni bindira noon e carnet ma ha ɗigga so ɗiggi ngara binda da tokoso o ƴeewa no windirani mbaɗira noon aɗa ñemtina bindugol ha mbawa ngol wona andi da mawɗo e da tokoso so ɗiggi ngara e ɗahe ɗanani ko ni wayata ƴeewa ɗa o teskoɗamo no o woni mawɗo o kala jiimo mi andamo aɗa windamo aɗa winda aɗa haala ɗa mawɗo ha ɗigga ɗemgal ma e bindol ma ngara etta tokoso mbiya ɗa tokoso so ɗiggi tan an kadi ɗeɗo 5 a heeɓi ɗum yente 5 ma ɗe 10 keɓɗa ayi 5 ko 10 a wiyama laaɓɗe ɗe ko 5 ɗeɗo koko 5 10 gari e nder tan balɗe 3 a wawi hen 10 timmi saabu teskireɗe a tokoso o e a durtuɗo o nandi ko gotum sertani ganum ɗiga ko 5 ɗum noon wadde gadden momtirguel momten janggen coɗen kollama en gayni momten garen janggen wayni ay arti bisimilla janggen joni dowto ko mawɗe gonton noɗe poti mbiya ko 5 mi fuɗɗoro banggam nano mi faya banggue ñaamo adi ko ba mawɗo rewi hen ko ɓa mawɗo rewi hen ko ca mawɗo rewi hen ko da mawɗo rewi hen ko ɗa mawɗo mi jippo less mi ummoro banggam nano mi faya banggam ñaamo adi ɗon ko ba tokoso rewi hen ko ɓa tokoso rewi hen ko ca tokoso rewi hen ko da tokoso rewi hen ko ɗa tokoso konon ɓe mbiyata ko ya wi ba mangal e ba tokosal ba mangal e ba tokosal ayi ko gotum an tan ko alkulal ngal no wiyete sa lambiya ɓe mbiyano ko ɓe ce de ɗe ɓe ko noon mbiyata ɓe gambe ko ba ɓa ca da ɗa sa nani biyowo ɓe ce de ɗe accidmo hen ho yeddumo sa nani biyowo ba ɓa ca da ɗa ko gotum heddina ko ganda tan mangal ngal no windirte ganda tokosal ngal no windir addira waɗi ko wona aɗa certi ala dow o e less o fof ko gotum heddina ko ganda saɗa winda mangal no bindirta tokosal no bindirta ɗum addira ɗo hadema jiiɓoyade noon cikkama wona gotum ko janggen ba mangal
ɓa mangal ca mangal da mangal ɗa mangal jippo less ummora banggue nano paya ñaamo less to ko ba tokoso ɓa tokoso ca tokoso da tokoso ɗa tokoso walla mbiya ba mangal ɓa mangal ca mangal da mangal ɗa mangal jippo less mbiya ba tokosal ɓa tokosal ca tokosal da tokosal ɗa tokosal sa andi dow tan less a andi ko serni ɗum mbiyaɗi dowɗe ko mawɗe lesɗa ko tokose ɗo tan janggata mbawa less o no waɗirte hen tan wasata jiɗɗo janngude ronka dañde damal ɗo rewi ha yetto en wadde rewtan to 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jiya WhatsApp o gara kalanamin indema e yettodema ka jiɗɗo janngude gara min nannuma jangga gaddora temedde ma nayyi bindogol bindoɗa kay lewru noon joɓa temedde ma nayyi bisimilla ma an jiɗɗo janngude to mbi ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo fof ara addora temedde nayyi wiye windam komi janggo winde jangga gasi onon wonɓe Facebook ɓe oɗon jangga toon ƴette nelde ononne e oɗon numéro so Orange Money so Wave ko ɗon ballita jangde mon janggetede wonɓe YouTube ɓe Facebook ɓe mbaɗe noon walla an gonɗo dental gongal aɗa jangga hen aɗa wawa hen anne nuldu hen ballal ma e jinguere ma aɗa jingani aɗa walle anne jinggu wallu waɗa hokke nande ko haalete ko e famde ɗum ko onon gone wallede wadde so balli ballowo on o balli koye moɗon so jingani jingonowo on o jingani koye mon wadde hoto puntodirene koye meɗen courant wifi connexion min jeeya wadde jingani min hen balli min hen soso kaɓoto boni taw ene ɓalli coode mbatten ɗon yo Allah wallu en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e carnet mon mbawani ɗo janggoni ɗigga numéro o nan ɗon lewru maayi mbaɗe balle mon yettomin jiiya